weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to daaru haramayni sarifayni ceerno ahmadou dia almadi ko on waktu yoni ha tudduɗala ceerno aliou diawo kermassar e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal ñalawma hanki o ko ñalawma haɓade oɗo hen rafi biyeteɗo cancer teskaɗo hande one ɓeydo e nder leydi ndi sénégal ɗum ko ñalawma hanki o holliti ɗum ɓen heedanɓe jagoɗɗo cellal ɓallimo leydi sénégal to leydi mauritanie ko laana jolnunoka ko ene tolno 39 ɓuuri en hewde ko sénégal naɓe e malinaɓe fanoɓe espagne ko kan lana nanga toon to Nouadhibou ken tolno e ɓalli 9 ɓen mayɓe ene tawe hen yimɓe hewɓe gañiɓe tawama to hôpital mo Nouadhibou to leydi Mali toon to Tombouctou diwan mo Dire ko daabeji kewɗe kalki toon gam ɓeydogola goɗo hen maayo hewɓe aynaɓe kolliti hen sunare mumen mawde holliti ɗum ko ardiɓe aynaɓe e nder diwanu lulɗe ken tolno e lewru holliti ɗum ɗon gouvernement ba wuriɓe puɗɗori ɗum ko tan to zére kore en gam battitade ɓesguji leyɗel ɗe kame caɗele kala taweteɗe nder leydi Guinée kabruji men mana en ha to États-Unis de Amérique Donald Trump fandare muɗum ko fawde jungume Gaza oɗo saaha wona en jimandi leydi Amérique to banggue fewnidde leyɗele kewɗe noon kolliti hay loppeta ngala hen musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen Amadou Ndiaye solaire ballal Allah ari tan ko wallodirde e mon ittande mon niɓɓere e ɗom ka kame caɗele kala Amadou Ndiaye solaire ballal Allah wi tan oɗo saaha jeeri waalo Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e diaspora o kala kalɗo nodduɗon bo omo notti teni kadi maw ar hawa yettoma ittandema niɓɓere e ɗom ka e caɗele kala Amadou Ndiaye solaire ballal Allah holko jogui panoji solaire aji moƴƴi no fewi gila e galle ma waɗanma installation moƴƴo ngarɗuɗo woynduma forage ma demi forage ma koɓe asoɓe boyli koɓe waɗoɓe forage uji e demi forage uji kala ko cohluɗa hen e wannede installation solaire kala sa jokkodire Amadou Ndiaye solaire ballal Allah ma on ballodir ha mbiya alhamdulillah o wiya alhamdulillah Amadou Ndiaye solaire ballal Allah woynduma 60 métre ha 100 métre kala ɗon jiɗirɗa mawa yaltinane ndiyam keelelam belɗam yarde jara jarna daabeji ma dosira sardiŋaji ma e gese ma kala taw haydara hen ŋakkani Amadou Ndiaye solaire ballal Allah aɓe jogui systéme aji kesi taw kopponoje moƴƴe giwɗe toon to France Allemagne omo jogui systéme keso 12 panneau so wannima ɗum e nokkuma 8 heures subaka ha 6 heures hay so nangue yaltani diƴƴiɗe mankata hay seeɗa Amadou Ndiaye solaire ballal Allah gorko mo guuriki koliyaɓe sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 221 78 215 31 48 walla mbaɗa 00 221 77 756 05 27 tongoɗɗe ɗiɗi kala mbaɗi WhatsApp sa acci audio so ari wallirat jokkodiron kaldon nandiron o gollanma ha feewa puɗɗoɗa yebdemo mbiya alhamdulillah gorko mo guuriki koliyaɓe wiya alhamdulillah Amadou Ndiaye solaire ballal Allah ene wallodira e moon ittude niɓɓere e ɗom ka bisimilla moɗona ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni Mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire Mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala Mande Massa Keita gorko pullo hen bange maliganke hen bange taweteɗe to Ségou
ene tawi nder leydi Mali kettinaɗo e nder windere nde ko wayno Mali, Côte d'Ivoire, Afrique du Sud, Angola, Zambie, Mozambique, RDC Congo, hay nokkuji goɗɗi kala. Mande Massa Keita ko joom gandal kawningal mbuɗo o yamnota koma so wannima oyima yaruni yilorni hen ma yitu jama walla kanŋe walla bauxite walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jirtoɗa e nder leyɗele kala. sa yiɗi jokkodirde e Mande Massa Keita joom gandal kawningal ngaluji curotoɗe nder leyɗele mbatta ko tongode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi joni joni jokkodira e Mande Massa Keita joom gande kawniɗe. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde Weltare TV. gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma. gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe. gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum. on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju. gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala. gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala. gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o. sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa Weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa dana wala ɓalwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu. hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete
so tawi a waɗi wirnuma ni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina. ceerno Amady Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France. kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amady Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amady Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amady Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla ha no hannirta ni en tawi ɗon mbiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amady Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari joyi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Aboubakar ñande 4 février ene yuɓɓine e nder windere nde haɓade oɗo hen ñaw biteɗo cancer mo ganduɗa hande o ko kawɗo windere nde kala cancer aji noon ne kewi sifaji cancer heñere kono ne kadi cancer taw kadi ko prostate cancer du sein woni cancer enɗi kame cancer terɗe kala muɗuma ɗum noon ene haaɓe e nder windere nde kala ngam riwtude oɗo hen ñaw kono kadi yimɓe jahata ko ƴeewoya ɓalli mumen oɗo saaha noon teskama e wiide docteur Ousmane Dianga toon to Saint-Louis o holliti kene foto wonde 1 ujunere taw kadi ko tugganma 2022 ha yettiɗo hen woni ko windita ko fate oɗo hen ñaw teskaɗo ɓoyata ene gasa ɗo tan ene gasa so tawi oɗo hen ñawa yimɓe ɓurani rentade ma o yahoy ha 1 ujunere taw kadi ko neɗɗo jogui ɗum ha tenti noon teskede oɗo saaha ko sukaɓe ɓuuri wawde dañde ɗum to banggue keeñe banggue estomac banggue yoga e prostate kono kadi rewɓeɓe koto banggue enɗi ha e terɗe kala oɗo hen cancer mo ganduɗa oɗo saaha hande yimɓe kala ene kulimo ene kala haala makko ɓe jaltini hen noon wonande ɓurɓe hen raɓede kono kadi ɓurɓe mbiyannomi jafuɗon wona ɓe ɓurɓe dañde oɗo hen ñawa biteɗo cancer mo ganduɗa ko ñalawma hanki o wonno haɓade ɗum ɗon keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal ɓoyata korka ara taw kadi ko lewru Ramadan wonande julɓe kame korka Isa e yankoɓe ɗiɗo ma pelɓodira e nder leydi ndi Sénégal nder ɗo hen hitande hikka teskede noon ɓeydugol cogguji to sukara maaro nebama eɗen gueɗe kala kono ɗo saaha teska ko ɓeydugol ɓoccode wonde ɓen yiɗɓe omelette e ko nandi hen kala holliti caɗele ngol ɓeydugol ko ɓen ardiɓe kala ko fati banggue nehgol ɗen guertoɗe taw kadi ko fati banggue sifa volay kala ɓe kolliti noon wonande ɓeydugol ko fati banggue kaɓorde ɗeɓe codata gam rende ɗin coppi eɗen guertoɗe kala jeeyi sababu noon ɓeydugol wonande ɗeɗon ɓoccode keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal caggal wonande seppoji bannoɗi toon to Agnam Sivola ɗum ko caggal wonande kay wutte Farba Ngom teddungal nde ɓorta toon to sursarɗiji nde leydi Sénégal hoore fonde toon kadi seppoji e ponoje dañi duppede toon gam wideɓe sukaɓe tato naggaɓe darnoɓe yeeso tribunal mo Matam nde citte ko ɓuuri yawde e yaccade jeeyi sababu gon seppo ko wiide kay ɓe naggaɓe ne tuuma ko fate banggue wonande yuɓɓinde goɗon seppo nde ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade jagorɗo ndiyam no leydi Sénégal
woni Cheikh Tidiane Jeyi holliti ñalawma janngo ha ɓaawa janngo ko daabal tataɓal projet rokkirde ndiyam wonande dowri ndi ɗum ko caggal kanko e hoore jaagonde ɓe tawno toon to région mo Louga noko wiyeɗo Fass Touré ngam wadde toon projet mawɗo mo ene yarna ken tolno e million ngaji ɗiɗo ha tato taw ko bani adama finoɓe e nder ndi dowri kame diwala Louga kala ɗum noon o holliti ñalawma janngo jeegomom o tawe toon to Mbala ene tawe e nder Saint-Louis kono kadi ñande jeeɗiɗi nde mawo tawi toon to Rissa Tola ha e dowri ndi kala ɗum noon ko umini toon projet ji mawɗi forage uji to banggue rokkirde diƴƴe ha ɓen kala ceerta e caɗele teskade ɗanle dewɗe lawol remoyde toon to Espagne ɗum ko caggal ɗen balɗe ɗe timmuno laamu ngu hettuɓe oɗon fannu jaagoɗɗo gueɗe caggal leydi holliti binditagol ko fate banggue jiɗɗo kay yaade toon to Espagne ngam remoyde fuɗɗitima ɗum ko hande o joyi nduɗo hen lewru février sanga 8h subaka ha fenma ñande aljuma ɓaawo janggo nde balɗe tati tan ɗum noon ko ɗo ha janggo ɗum gasata ɓaawo janggo ɗum gasata kaw kadi joomum bindito koye en ligne taw koye site mabɓe site mo mbiyata site o noon sayɗina den tappata ko https mbaɗa BAOS walla mbaɗa SEC point mbaɗa GOUY point SN mbawa hebde site o mbawa kala winditade ko jiɗɗa winditade hen ko fade banggue ɗereji maɗa passeport keddiɗo e hitande gasgol taw kadi ne wonde certificat médical kam kadi wonde casier judiciaire ɗeɗe photocopie mo passeport maɗa ɗum woni ko postata mbawa windude hen kala on saaha mbaɗa dépôt ɗen ɗanle dewɗe lawol taw kadi ko faade toon to Espagne directeur gardiɗo stade le Paul Sédar Senghor ummini combat mawɗo no fewi ngam haɓade parking ngaji garsuji taw garsuji mécanicien ji taweteɗi ɗon ɗo stade ngal boowal ngal ganduɗa ɓooyi kay ummanede kono ala ko laatti hen ñonkoto kewɗo taweteɗo o holliti o combat mo ummana ɗuma ha ɓen kala mbawa iwde ɗon e nder oɗon nokku ha laaɓa ha wiya ceer to Fatick toni kadi nanga toon ko sagataɓe ɗiɗo ɓe jeeya kay leydi ndi abundi on inde mum ko abundi goɗɗo ko Essa Mari Sall ɓen ɗiɗo kala nangira ko ene tolno capanɗe jeeɗiɗi paquet taw ko kushi mo ganduɗa ko drogue wiyete noon mbawi noon nanguede hen taw kadi koye oɗon sifa haɓade kala ko fati e banggue drogue gullitogol Jamra Mama Mokhtar Gueye hettama to banggue police dikka caggal nde o hetta ko ɓen rewɓe tato yinnoɓe joƴƴinde ɗerwol yamirore ñande 31 lewru décembre hitande mande nde yinnodeɓe seppude ɓalli ɓooli ɗum noon Jamra holliti accittanoɓe noon kamɓene rewɓeɓe ɓe kettama on dossier uddama tottama procureur ñawore heddima e oɗon fannu finoɓe to technopole oɗon saka ko konu ɓowɗi ari toon jamma e ñalawma kala ɓe ñallinta ballinta ɓe goni tan koye ɓokkade e urade e humde faɓiyaŋaji kalɗo ɓe goni ɓe gandani nguɗo konu to iwri e nduɗo hen wendu hanki onon sapeur pompier toon beele kadi o saaha wonande on diwan kala ene gona e jaam o saaha noon Amadou Ba gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi Sénégal sarɗiyanke o saaha toon to suksariji leydi Sénégal woni no candidat présidentiel 2024 ɓennuɗo hen o ɗum noon hanki o ko yaadima ko ɓen kay garti e dossier wonande kay mo jofa peɗeli ngal cetal diwintotogal ko fate banggue wonande ngaluji borjinaɗi inde makko e tumede yoga e leyɗele taw kadi koye sifa mo hewani lawola ko wona ɗum konon yaadima ko ɓe koliti loppet ɗum wonata aɓe keedani neɗɗo mabɓe oɗo dossier mabɓe ndewina ɗum haɓe ƴeewa holɗo jogori hultude kala capanɗe jeeɗiɗo Sénégal naajo riwama to Algérie o saaha ɓe mbalata ko yebde koode e ɗe ceene ngol ɓuuɓol ɓurtugol wi noon ko consulat consul général mo Sénégal toon to Alger erima autorité ji leydi nde wata fabade ɓe hande o taweteɓe jangol ɓurtugol riwaɓe
taw ko toon to Algérie jeheten ko toon to wuro teddungo Madina Gounass wonande fitinaji bannoɗi toon julde taske yawtude ken tolno joni e lebbi jeeɗiɗi ɓe nanganoɓe sappo e tato heddinoɓe ɗaccitama hanki toon to Kolda kono ɓe mbanna ko jawe ɗen jawe goni cogdi mabɓe talloɓe goni sisoni yaɓe ne andi kalde ɓe noddaɓe mbawa nottade ma en ketta hen musidɗo men Amadou Sambalo to wuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini denndangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass caggal ɗin fitinaji bannoɗi ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass e oɗo taski jawtuɗo ha sukaɓe hewɓe nangga hen eɗi dumunnaji caggal nde enquête waɗa fodde temedde sukaɓe ɗaccirnoma nde wonno ɓen haydara tawaraga haydara jiraka ko mbiyano ko caggal mum noon fodde 15 Sar Abdoulaye Sarr ina nangono ene keddino toon to Kolda e oɗo saamo kalden ñalawma hanki noon kamɓe 15 ɓe ɓaawi ɗaccitede goto kala yaaha e nokku mum yakata ɓesgu muɗum ruccito kadi e golle muɗum kono noon koye wondude e source saabu goto mabɓe kala ene waɗana jawo électronique jawo ngo ganduɗa ko kañum renata jomum kalɗo wawi wonde kala kamɓe laamu ngu toɓe gonto eɓe gandi holɗomo tolni e holto woni kono kadi kamɓe kala noon ɓe kollirama kala hen no ganduɗa ɗo e lebbi jeegom waɗi goɗɗum ko ganduɗa hono ko waɗano ko walla ko wino ko walla ko nanguirno ko e on saaha so ruttirimo tan kadi ko kañum nangui hoore muɗum e oɗo saaha noon kamɓe kala joom palsuji en joom bitikaji en wonnoɓe masoŋeɓe goto kala ruttima golle muɗum wondude weltare e wetare e Sar Abdoulaye Sarr baddaɓe kala garti e dow jaam e cellegal kamɓe wona nangganoɓe 15 toon to Kolda ko musi won Amadou Sambalo ɗe Madina Gounass seeɗa Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Sambalo golle man jooɗi peewi ha toon to wuro teddungo Madina Gounass yimɓe nden to fitinaji tardinat neɗɗo e gurdam mum e golle mum kame galle mum e ɓesgu mum e gueɗe mum kala eɗen mbiya kalɗo fitina woni yo jomiraɗo ñippu kono kadi yimɓe gusta fitinaji ala ko nafata haydara so wona tardede ɗum uddi kompital men ɗemgal pulare nder gendi ndi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ne yiilo ɓeydugol moƴƴinande ɓiɓɓe gendi leydi mum to banggue jaram keeɗelam belɗam yarde ɗum noon ko caggal kaldigal hanki o jagoɗo économique leydi ndi taw kadi koye fonds arabe de développement koweta ko yiilade ngaluji beele kadi waɗa ɗum eɗe hen cewɗe fooɗe diƴƴe wuuro Nouakchott hay nokkuji kewɗi gam teskede ɗum ka ene diñi yo gay nokkuji ha tenti noon e Nouakchott caggal ñande 23 lewru janvier 2025 jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie yilloyinoma toon to Rabat Maroc sifande hakkude makko e nando makko ngam ɓoggi kuura giwoji kewɗi doole to Maroc naata e leydi ndi Mauritanie wallidde ɓesguji leydi ndi ha ceeray niɓɓere naata e kuura kumtoro haaju men e kala on sifa caggal nden sifande wonde sifande hanki ko ɓen ardiɓe cati ɗiɗi kuɓɓam leyɗele ɗiɗi ɗe ko wona directeur général mo a Somalek mo leydi Mauritanie kame nando mum mo leydi Maroc garɗo to Nouakchott nden sifande ɓoggi kewɗi doole ngam naati ɗum leydi Mauritanie ha daña kuɓɓam timmuɗam yaltina ɗum e niɓɓere jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie waɗi hande oɗo hen subaka conférence mum on conférence o arti eɗe poɗɗe nanggaɗe toon to Bowal laaɗe diwaje ngal Omtunsi ha e nder Nouakchott ha tente oɗo bis nanggaɗo ne joni 23 carton taw ko médicament ji goni e mum fano ko nder leydi ndi wo yamiri yo artire to Nouakchott bonna derguita kanko noon jagoɗo ko kaɗɗo kala médicament ji jolnede auto ji nawede nder leydi ndi pharmacie ji taw wona e auto baɗɗo climatiseur taw kadi en médicament ji gona e jaam e kisala mbasa halkude ɓesguji leydi ndi wo erima ɓesguji leydi ndi nde mbata gollodade e makko kala nde ɓe jii auto ji ne nawa médicament ji walla e gueɗe suuɗayru kala nde jomumen kalata ɗen gueɗe ndewne lawola nde tawno ɓe gonen ɗo henna ko cellal ɓalli ɓesguji leydi ndi wo tulliri ɓe tetti carton ngaji kewɗi cigarette mo rewani lawol kala mum dañi bonnede heena korka nana ara gouvernement leydi Mauritanie yiɗi ko hewɓe yo mbattu longtade tew ɗum jeeyi sababu jagoɗɗo gaynaka
leydi ndi kame jagoɗo jeegu mbawi sifondirde ñalawmanke o ngam ustude kilo tew korkanara beele yimɓe kala mbawa defde kumtale ko mbiyata ɗasine ko moni kala wawa longtade nde tawnoɗo saaha mo gonɗen wona moni kala wawi ñamde tew ngam teskede ceergol mum ɓe kolliti noon ustugol ha heeƴey doole yimɓeɓe ngal sifande woni nandirande ñalawma hanki o hakkude ɗen jagole ɗiɗi beele wawde newnande ɓesguji leyɗele ɗe ha ɓuura kadi wawde yitade koye mumen keddotoɗen koye nder leydi Mauritanie jeheten ko ha ton to Nouadhibou ko laana ɗanniyankoɓe ɗanleɗe ndewani lawola ko kan laana yiita hanki e maaje Nouadhibou ken tolno e ɓalli jeenayyi tawaɗi hen yimɓe 10 ɓen kay wonɓe caɗele mawɗe no fewi ɓennina to hôpital kamɓe kala ko 39 ɓuuren hewde noon murtanajo goto ne hen ko ɓuuri hen hewde ko Sénégal naɓe e Mali naɓe o saaha ɓen datɓe hen selluɓe ne tawe juuɗe autorité ji leydi ndi ene tawe e juuɗe autorité ji leydi ndi ɗo ko heddi ko noon nana keeɓa safara mumen taw kadi ɓen yaltuɓe aduna ɓe ma won hedde ɓalli ɓene mbiya ko 15 woni jayɗeli kolliti ko jeenayo woni tawaɓe ene maayi e nder kaɗon laana paɗen ko tan to Teccane finoɓe toon de guuri ko ɗaccal Boudou Badaga hakkude cumuli kame gueloɗi ɗi gueloɗi ɓutti taw ko pooreji mawɗi ɗi ganduɗa e kala sa fayi mum ɗeɓata ko rinkadema kulana guesa ma ko ɗiɗi gueloɗi bonnuji guese sa riwi wontanma caɗele didduma sa acci walla habtima so mayi e guesa ma daña caɗele ɓe erima noon autorité ji ɗi nde mbawata yurnitade ɗeɗo henna gueɗe ɗe guese ɗe ganduɗa gueloɗi ne tampiniɓe banggue goɗɗo ko cumuli laddeli tampiniɓe ɓe erima autorité ɗi mbawata fabadeɓe e oɗo henna Kayambeya musamoɓe goni police kiifa capital Asaba nangui hanki suko gorko gonɗo e vélo muɗum ne suuɗi hen kilo taw ko drogue on sa kanko noon ko koɗo jeeya kay leydi ndi ɗum ko balɗe daɓɓe tan toon to Sehil Babi nde jagga toon kene to Sehil Babi nde jagga toon ko ene fotta wonde taw ko drogue kewɗen fewi wiide jagoɗo celal ɓalli leydi Mauritanie sengi wi to leydi Mauritanie ndotoɗen ko ha toon to leydi Gambie bo wallaɗe diwoje ngal Banjula teɓama toon gorko o nanguira ko drogue kewɗo no fewi kanko nanguira ko drogue kewɗo mo suuɗi ɗum e nder bagage makko ñande 2 lewru février nduɗo hen lewru gonɗen kanko noon ko Sékou Coulibaly woni inde makko iwno ko toon to Espagne o nanga ko toon to Bawol ladde woje ngal Banjul taw kadi ko oɗon wonande drogue kewɗo tawaɗo omo suuɗi ɗum e nder valise aji makko to leydi Mali paɗen la coordination des jeunes mande taw koye finoɓe e nder région mo Koulikoro ene jokki erade autorité ji leydi Mali ballal ɗum ko caggal ɓulli kanŋe taweteɗi ɗon ɗo nokku mo mbiyata ko koyo ene tawi nder commune mo Kangoba e cercle mo nder commune jafuɗon nder commune mo Nouga commune mo Nouga e nder cercle mo Kangaba ɗum ene tawi nder région mo Koulikoro ɗum ko caggal nde ɓalli 14 rewɓe jiitane maayi ɗin ɓulli ɓe rewton ko chinois ji ɓe kolliti ndema mabɓe boni ndiyam mabɓe gueɗe mabɓe kala taaridi mabɓe kamɓe kala koɓe ñawɓe ɗiɗo hen produit ji ɓe erima autorité ji ɗi so tawi mbaɗani haydara kamɓe maɓe ƴeew ñawdande koye mabɓe 150 Mali naɓe hen nayo ko rewɓe jeeyo ko sukkaɓe wurnoɓe taw kadi ko toon to Niger ne juuki toon ɗe ceene Agadez kañumen garti to Bamako laamugo leydi Mali jaɓɓiɓe toon ko jagorɗo keedanɗo ɓiɓɓe Mali naɓe caggal leydi toon to Sénou bo walla dewji ngal Modibo Keita ɓe garti noon koye weledeɓe e ballal hakkude laamu leydi Mali kame catalo IM to pitiɓe ɗanle taw ko wuurɓe caɗele taweteɓe caggal leyɗele mumena hakkude leydi Mali to nokku ɓireɗo Dire ne tawi nder région mo Tombouctou monte walla mbiyen ngabbugol ndiyam
wonande ngoɗo hen maayo jeeyi sababu ken tolno temedde nayyi hol sere woni ko halki hen aynaɓe hewɓe kolliti diƴƴe kaliɓe aynude so ɓe jiiɗi taccide faade banggueji goɗɗi ko caɗele mawɗe no fewi nder sappo e tati commune tawete nder diwan o kala ko wayno Soni Alibert on nokku aynaɓe hewɓe kolliti mbasi toon jawɗele men 532 taw kadi ganduɗa ko hol sere e nder diwal mo motti holliti ɗuma ko guura bokum gardiɗo aynaɓe taweteɗo e nder diwan o kala hitande ujunnaji 2024 yawtunde laamu ngu holliti fitilaji kewɗi kure kewɗe fitilaji kewɗi koyɗi ɓutti kala joƴƴinama ɗum noon koye ballal yiddadude jaam bila 490 armé joƴƴinama 1915 taw ko mission woni ko joƴƴina tetta walla ni tetta joƴƴina 98 armé koye fuɗo 1626 kural taw kadi ko fitilaji koye fuɗi artisanal kala mum woni hen ko joƴƴina taw koye ballal fedde SPCNLP ɓe kolliti noon maɓe ndewino ɗen gueɗe mbaɗi ko 21 ha 25 octobre 2024 wi noon colonel Adama Diarra toppitiɗo oɗon fannu ɗo moddi compital menen nder leydi Mali koto Guinée Conakry gouvernement mo Bawuri e yamirore général Mamadi Doumbouya ɓe mbaɗi lulɗe mabɓe e nder leydi ndi ko hande noon fuɗɗoto toon to Zéré Koréen ngon wuro ngo woɗɗani Côte d'Ivoire ko toon jagorɗe kewɗe luluto gam yurinitade caɗele kewɗe taweteɗe e nder ɓesguji finoɓe toon maɓe jaa hay nokkuji nder leydi ndi kala fodde lewru ndiɓe luluto e nder leydi ndi kamɓen jagorɗe yurnitade ɓiɓɓe leydi ndi caɗele e gueɗe kewɗe mantiniɗe baɗaɗe nde mbaɗaka kala gam yurtaɗe gueɗe taw koye yamirore on hoorejo leydi ndi to Guinée Conakry hewɓe ne mbiya jarama wonande on général Mamadou Doumbouya caggal nde hollinno ñande ɗiɗi ndiɗo hen lewru ma rokkir carte d'identité ji biométrique ɓiɓɓe leydi mum ɗum noon dañde carte d'identité nde leydi Guinée way kono artirde ñalawma hanki o e sattude heɓe kolti mataw dañata ɗum ɓoyata maɗum fuɗɗo e nder leydi ndi to Libéria ko suka debbo keñannajo woni nangade toon to aéroport ngal Monrovia o nanguiɗa ko 6,6 kilo rayin woni cocaïne ko wiyete noon ko drogue kanko on biyeteɗo Lorena mo duuɓi 37 sanga 3 jamma Ethiopie Airlines kan waɗitino fano koto Thaïlande ɗon ɓe mbanno escale ko ɗon noon o wawi nangde to Burkina Faso police municipal mo Ouagadougou teɓima sagataɓe tato aɓe nangui sukaɓe to banggue trafic ɓen sukaɓe hakkude duuɓi 13 14 19 fodanaɓe golle taw koye sifa trafic guyka sukaɓe ɓe erima noon jinnaɓe nde mbata rentade wonande sukaɓe men e kala saaha daheteɓe to banggue funtiji hakkillaji to Nigéria ko sagataɓe jeeyo taƴana ñawore wargo ɓe mbatte ko yarga ɓoyeta kamɓe kalama ɓoggi liggue daɗe mabɓe ɓe bedde ɗum ko caggal wonande 2023 nde ɓe jooɓino fittandu debbo goto biyetenoɗo ɗahara biyeteɗo ɗahmar biyeteɗo ɗahare Aboubacry mo duuɓi 67 gonnoɗo e guesa mum toon ɓe tawi ɗum ɓe piiɗum ha maayi gam tumede ko sukuño ɓe kolliti on ko sukuño suka mabɓe ne ñawa ne maaya e nder wuuro mabɓe pimo tan haw maayi caggal noon wonande loskoji baɗaɗi hen ala kala preuve moɓe gaddi on ko sukuño haɓe mbari ɗuma jeeyi sawa ɓen sagataɓe jeeyo jofaɓe mayde makko ɓen kadi taƴanama hanki par tribunal Kano kamɓe kala maɓe jargue woni tan maɓe mbaɗi yarga ɓe mbare honno mbardi oɗo hen debbo moɓe tumi cukuƴago siftinde moon ko wayno Côte d'Ivoire yoga e leyɗele paɗiɗin fannuji kala walla mbiyen to Nigéria hato Burkina Faso ha yoga e leyɗele ha hande ne heddi toon debbo so mawni wiyete ko sukuño ha tendi so tawi ɓiɓɓe donki mawnude galle walla cellani walla ni maaya walla rewɓe donki jibinde kala nayejo galle kam dañi haaju sen way tan yalta walla fittano muma itte toccada sarɗiyankoɓe puɗɗimanki golle mumen 29 décembre ko nden ɓe toɗɗono
ɗum caggal nde wonno CNT ɗum wonno CNT ko gila tan avril 2021 mayde Idrissa Déby itino caggal nde ɓiɗɗo ƴettile fo laamu ko ngol woni goo sarɗiyankoɓe toɗɗede e nder leydi ndi ɓen sarɗiyankoɓe ɓe ganduɗa fof foti wonde ko 1jeere sarɗiyanke 124 woni kanko Mouhammad Idrissa Déby ko dañi hen ko heddi koko lundo hanki o ɓe lulima hoore jagli ndi accitino golle mum kono hooreji ndi subtimamamo ma o darnu gouvernement makko to RDC Congo holliti loni fedde gotago windere ko ujunnaje tato mbasi pittali mumen e ngal ɗo pelgodiral yontere yawtunde toon to Ngoma ko en tolno ujunnaji ɗe ko fawi mbawi ubbede ɓalli keddiɗi tawi to morga RDC Congo rebel M23 hanki o noddi dattingol jeygue haadi o saaha kono hande teskama to Nord Kivu piyanɗe ɗojji toon seeɗa ɗo tijja ñande 6 lewru février jonde to Tanzanie hakkude hooreɓe leyɗele ɗe beele kadi jaam wawa artude toon to RDC Congo jolam jaɓere jeeyaton ko toon to Suède ko pello mo duuɓi 31 naate école mo ganduɗa wuuro ngo ene tawe 100 kilométre hakkude mum e laamorgo ngo o felli toon o yooɓi pittali 1 fittandu kanko watti 1 caggal ga o felli hawa gayni o artiri fetelo e makko ko jamar o felli ngal kural yooɓi fittandu makko kono haɗo police andani holko jeeyi sababu o waɗi ngal ɗo henna baɗal sirtinmon yontere yawtunde gorko goto fittandu muma dirguitama toon ngam duppunode ɗum deftere alqouranil karim wonno ko 2023 ko yontere yawtunde fittandu makko itta sagataɓe jeeyo nanganoma hen to États-Unis d'Amérique oɗo saaha base militaire tawite to Guantanamo wonti toon wonno ko base mo ganduɗa dummuno toon ko jihadiste en ɓe mbiyata touriste en oɗo saaha kay dumbete toon ko ɓen nangaɓe nder leydi Amérique ne jogori nawtede leyɗele mumen taw koye sifa mbadi ndi rewani lawol laana gadiga yettima toon ngam wanjudeɓe toon Donald Trump hanki o e nder discours makko hakkude makko e Benyamin Netanyahu hoore jagaɗo leydi Israël o holliti Amérique ma faw jungo mum e Gaza o saaha Gaza winaɓe en mbawi fat toon to Égypte walla pay toon to Jordanie ɓe pewnirta ko a few beele jaam wawa dañede ɗon Gaza winaɓe mbi ko loppen ngala hen Turquie holliti ɗum wawata jaɓede Égypte jaɓani ɓen naata leydi mum ni Jordanie o holliti teno mo heebi hen keɓogal manggal no feewi wonande États-Unis d'Amérique Donald Trump holliti siifi hanki dossier ji kewɗi ɗiɓe liggodirta e fedde gotago windere o haytini ɗum ko wayno catal darningal fodde hagge innamade wallide ɗum haalisaji o holliti ɗum ɓe niili ɗum wonande kay kaalisaji faaɓe réfugié ji to en wawa hedde banggue Palestine ɗum riwtama iwi ha laaɓi catal UNICEF ballowal jangde ɗum ne kadi gasi ha laaɓi o holliti ɗe cate kala haalis wonta faye mum wonande pelle kewɗe kay bawɗode wallude yimɓe ha daña jaam to banggue réfugié ji banggueji goɗɗi kala o holliti ɗum kala ko financement ji Amérique d'abord ɗum hay mbuɗo fistina wonta ya hen Ukraine heeɓi missile gulɗo jaw giwɗo e Russie ɗum noon koto nokku biyeteɗo Izum e nder région mo Kharkiv on frappe jeeyi sababu yimɓe jeeyo mbasi pitalmi hewɓe gañima hen sukkaɓe Volodymyr Zelensky e rima sohli kaldigal jaam hakkude muɗum e Russie so tawi kay peeje kala ngala so wona kaldigal omo heeɓi haalude Poutine beele nde haare darto saabu holliti Poutine ko barawo yimɓe Poutine ko criminel Poutine ko ɓalejo reedu ɗum noon kanko beele o faabo ɓesgu makko so peeje kala ngala so wona kay dartinde ngeɗo jeygue omo heeɓi o haalim koye jayde britannique toon to Angleterre Turquie jaɓɓima Palestinaɓe ɗaccitanoɓe e nandiral jaam hakkude Gaza Hamas e Israël ɓen ɗaccitanoɓe tawiteɓe to cœur lamorgo leydi Égypte jettima toon to leydi Turquie taw koye nandiral leydi Turquie musidɓe tedduɓe ɗum hen wonno komin gaddanno mon kumpital men kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr mon ndulumaji to Madina Gounass ko Amadou Sambalo gorko mo aram ha to Madina to kaɓirɗe to ko Saydou Abouba mo lum sayba gorgol ketki malaki jaam yo jamal hiranena